ko noon yeɓowo ayawo habride Gatamare TV gonnen ko ɗo e centre vote mo Djum Walo enen gandi ene waɗi bureau ji tati ɗi ganduɗa ko bureau ji tati vote gonɗi ɗo e Djum Walo enen mbawi wiide ko bureau 1 bureau 2 bureau 3 kono ɓuuri hawnade hen enen gandi yeɓoɓe ayawo habride Gatamare TV oɗo saaha bureau ji tati ɗi bureau foof waɗi ko 150 e 51 neɗɗo ɗum votata e majji ɗum woni ko winde majji kanƴi tati ɗi foof kono garten koye bureau mo ganduɗa ko bureau numéro 3 enen gandi hayso tawi omo waɗi yimɓe votoɓe nde nombre mo ganduɗa kanko e oga kanƴi foof poti kono oɗon mo ganduɗa ko bureau 3 oɗo saaha ɓuuri teskede hen nan ko sukaɓe kono kadi sukaɓe kadi oɗo saaha bureau ala yimɓe no fewi omo ganduɗa ko makki bohata bureau ala yimɓe ɗum ɗon noon en ganda holko woni sababu o beele sukaɓeɓe suwa finde ko ɗaniɓe ha joni toon to nder galleji cuwa finde pour arde vodde walla ala ko won votannoɓe hen ɓe garani ɗum ɗon kam ko ɗum woni ko teska ɗo yeri kono kam en mbaɗi interview ɓe ganduɗa ko Benno Bokk Yakar en kalde mabɓe taw ko haale inde mabɓe ko omo ganduɗa ko Boulay Polel enen gandi oɗon ko jeeyaɗo e mouvement Benno Bokk Yakar o haali haaluji baɗɗi fayida o mo ganduɗa noon kadi Alaji Mbodj kañum woni koye opposition kañum ne haali haala mbaɗka fayida kono oɗo saaha kam yo leydi Sénégal andu hande capantati go lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko vote mawɗo e nder leydi Sénégal ɗum ɗon noon ko vote mo ganduɗa kadi ko élection législative woni manam suɓade député ji e nder département ji ha e liste national o enen mbawi wiide 46 département gonɗo e nder leydi Sénégal foof liste uji nan hen liste uji noon koɗi jeetati kañƴi foof kadi so Allahu lamɗo jaaɓi men gandu ko kewi hen kadi eko wawi wadde foof so Allahu lamɗo jaaɓi ko ɗum ɗon woni ko ganduɗa en keeɓi ɗo e Djum Walo en teska noon vote o nan yarano hannirta ni nam nane subaka o waɗino caɗele seeɗa to batte tooɓo yimɓeɓe ɗeeɓi wasde arde kono kam 8h00 minute taw yimɓeɓe puɗɗima taw bureau ji puɗɗima kadi teska kadi hay caɗele gote ngala ɗo yete noon mo ganduɗa ko monsieur le maire kañumne ko ɗo voti on kam voti paari enen gandi noon ganduɗa Ousmane Saho kadi enen ɗamani ɗum yeeso ara vota Allahu lamɗo jaaɓi foof min jawdi hen taw ko ɗo e Gatamare TV ɗum noon Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Gatamare TV jokkon e yebde e heeɗade Gatamare TV min jiiɗi ko kaala e population Djum en direct Gatamare FM e Gatamare TV on jarama mbiɗa salmina moon mbiɗa salmina jomanaɓe foof mbiɗa yetta Allah mbiɗa juula nulaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam mbiɗa yetta jinnaɓam mbiɗa yetta jomanaɓe foof mi woti joni ɗo e centre mo Djum Walo e bureau numéro 1 enen foof en jii ko yimɓeɓe jalti aɓeni gota e bureau ji ɗi woto nani yara normal amin ñaago ɗo e kikide jaam dañaɗo yo continue par ce que hande ko Sénégal wotante par ce que vote député ji moni foof a ƴeewat kala mo ganduɗa on ɓuranma gotana ɗum pour yo ya o lomto Sénégal foof leñol ngol foof o lomtoɓe to assemblée nationale par ce que assemblée nationale oɗon gandi ko toon affaire gouvernement ƴeewete liggey mum so tawi rewi lawol toon ƴeewete holno leydi ndi foti yarude hol loi ji kamɓe gottata loi ji ɗi kamɓe loi hono no budget kamɓe gottata ɗum loi ji kala kone foti firtede Sénégal kala koye taw ko nanodiral kamɓe mbawi ɗum changede ɗum ɗon ne dañi importance e hande so tawi ɗo e Djum mi yii ko yimɓeɓe nani jalta e bureau de vote uji ɗi ne gota e jaam e salam ko weltare tan dañanɓe hen miɗe ñaagoɓe noon yooɓe continue hen moni foof wawa wodde par ce que Sénégal institution ji ɗi ko ni tan yarata ɗo noon en ɓooyi wodde koye jaam e salam tan gotonoɗen mbiɗa duwo yo way noon hikka ne so résultat ji ɗi jatti kono yaratno ni tan moni foof waɗa félicité goɗɗo o jetten par ce que ko Sénégal tan gañoto kala gañiɗo ko Sénégalais tan ko Sénégal tan gañoto assalamu aleykum wa rahmatullah merci en dañi quand même sens en tant que mandataire yaade 5 centre uji gonɗi ɗi e nder commune mo Djum kadi yettere Allah en tawi vraiment vote o ne waɗa déroulé e dow jaam hay caɗele goto en mbaɗani constaté e nder centre uji ɗi foof ne waɗa e dow deeƴe ɗe kadi en ɗeɓi teskade wonde yimɓeɓe ne manki yaltude pour yaade votoyde mbeɗa jaggi woni hen mabɓe ko jagguɓe kono kadi yooɓe ciftor koye ndungu wona ne wawi tobde à tout moment te so tawi toɓini hayso neɗɗo yiiɗi wadde so 6 heures kikiɗo yoni bureau ji ɗi garitat wadde en beddoto erago wonande ɓe cuwaɓe wadde nde ɓe jaltata ɓe gara fodde saabu so wona ɗum so ƴiwonde ari walla so tawi 6 heures ni bureau ji ɗi uddat e erago mbaɗanmi ngo so Allah rokki men ndam ko wiide yimɓeɓe yo jogo vraiment esprit d' sportivité par ce que laamu ko Allah jogui ndam ko Allah jogui o rokkat ɗum ko mo weela
so tawi Allah hoddiri hande en keeɓi ndam erago men ko yo yimɓeɓe gonde sans froid mumen yo gonde deejre yo foof fuɗɗorima e dow jaam fuɗɗorima bisimillahi rahmani rahim yo gas e dow jaam taw yimɓeɓe ne daña hen ndam saabu kala hen ko wawi dañede soko coalition wallu Sénégal yeewi askan bi gagni soko Benno Bokk Yakar gagni foof ko jum tan gagni so jaam ala emen gagniɗo taade noon ko jaam jiɗɗen wadde yo mbaɗ feere yo jum gaño noon firti yo deejre wat yo jaam wat yo kisal wat e dow needi e netare a jarama Saydou on calminama onon Gatamare FM ko adi fof ko Boulay haalata ɗo yer salmini bandiraɓe comme no kalduɗa ni ko yettere Allah guila yimɓe pini kam suba ha faade hande vraiment yimɓe jalti law guila suba haɓe gari ɗo ɓe jalti law yimɓe nen gara e doole aɓen voto kadi ko ɗum tan ñagueno yimɓe yo jaltu law gara voto hay taw ganduɗa hoorema ene waɗi deejre taw yimɓe dugdani te vraiment kadi nene en bonne voie kadi yimɓe ne ñaago yo continue hen quoi ko ɗum pour l'instant pour woni ɗo yer quoi bon caggal ɗum ko wiide tan yimɓe yoɓe gandu mbiɗa sikki tan ko vote tan rendini meɗen kadi taade ko vote tan en vota tan goto foof to foti tan yo andu ko ɗon foti caggal ɗum ko yidde wiide yimɓe tan gagniɗo yo wullo waɗa jubilé o anda kadi ko vote perdant o tamit kañum yo andu tamit ko vote ko noon tan wodat gagna waɗa perdant yimɓe ganda kadi ko enen koye meɗen yimɓe mbasa dugdude mbasa ɗum inde ko ɗum mbiɗa sikki tan ko ɗum tan yimɓe poti wadde e jeesa mumen quoi bisimillahi rahmani rahim bon no jeerumi ni woto de ɓurano hulede boom ko guila e temps campagne o vraiment mais Allah walli amen kam au niveau du département Podor min mbaɗi campagne amen ha gasi tout s'est passé dans la sérénité et dans le calme ala violence ala haare yimɓe bonodirani e hakkude mumen hay subaka he kadi bureau ji ko uddiri ko golle ɗe puɗɗi ha joni tout se passe comme prévu machallah ala coow ala haare goto fof nen ragane foti nadde woto inchallah te ko ɗum woni anni o inchallah ɗum de min jiiɗi hen caggal le résultat ji yiyel yo yimɓe gonde sagoji mumen tan guila fuɗɗiɗo en kaɓani en dugdani saabu jum kadi ne jogui particularité yimɓe fof jiidi yummo jiidi baaba eyyi haare heƴani hakkude amen seyɗani heƴani hakkude amen no fuɗɗorno guila départ dow jaam min ñagoto tan hayso gasi kadi gañiɓe yo gandu gañima tan gañaɓe kadi mbaɗa félicité gañaɓe min jawto ko jum gañi pertude ala hen ala pertement côté ji ɗiɗɗi fof pouvoir comme opposition inchallah scrutin o so gasi gañi tan ko jum vive Ndioum et vive la jeunesse de Ndioum ɗum jogimi ko mbeɗa